Bandiraɓe, on calminaama, on mbiyaama bisimilla mon e radio Kokoriko International. Hannde oɗo ñalawma 28 novembre 2016 ɗo e Paris, eɗen ngari yewtude bandiraɓe men annduɓe holko wonno 28 novembre mo Moritani. Novembre ko nogas jeetati novembre lewru sappo e goho ɓiru 2016. Hannde joomumen tawtornoɓe hanki hemnoɓen ko beli e ko metti fof noon ɗo jooɗi maɓe kaalano holko 28 novembre addi. Nogas jeetati nduɗo lewru holko artata e maɓɓe, holko ɓe miccoto, holko ɓe miiji, holko woni e nder maɓɓe, ko wonno toon ko sono wuuri ha hannde walla koko maayi. Ɗum noon so Allah jaɓi eɗen jogii yewtunoɓe en hono yaye Diara, Tumbu nanɗo enne e musidɗo meɗen usmane si kamɓe so Allah jaɓi ɓe kalde mon joni ko leylaade. Hannde dow inde kokorikoo international ko musidɗo mon yaye Alpha Dia. Min calminan, min juurimon, min mbiyon bisimilla. Ndege noon ɓe mbi so tawi koyengal lelani hol ɗemngal lel. Ɗum noon sowna Diari, Tumbu, bisimilla ma e radio kokorikoo international, wonde e radio ngalanka mo ngannduɗa ko sukaɓe farenaɓe daari hen mbaɗi hen ne mbadden jeeru mumen ka alhaaji mumen ene ɓattidiri enɗemeji mabɓe e dow inde usmane si. Ɗum noon e baba ndongo a salmina on mbaɗa wonde foof, ɗum noon mbima bisimilla maɗa. Bisimilla moon, mi salmini moon bandiraɓe Fuutankooɓe, mi salmini moon ɗuɗɗi fulɓe. Enen ngandi 28 novembre hanki wonko wonno, 28 novembre hanki wonno enen keɓno indépendance men, enen beltotono hen no feewi. Mais 28 novembre hannde natti wonde kombo hanki o. 28 novembre hannde enen ɓiɓɓe fulɓe ko deuil national meɗen, enen ɓiɓɓe fulɓe fof gonɗen ko deuil, puisque 28 novembre 1990 on 28 novembre enen fof en jejjitta ɗum, puisque ko 28 novembre ƴiƴiyo ko boɗeje, ñalawma boɗeje coy. Sen mbi boɗeje coy noon ko ƴiƴam woni nder, ɗum waɗi men wiide ñalawma boɗeje. Fuutankooɓe ne kewno wiide feeram boni ñalawmam ɓawli, kono enen en mbiyata noon ko ñalawmam wojji wiite, puisque ko ƴiiƴam mboɗe jam coy. 28 novembre 1990 tooti inal ɓiɓɓe men fulɓe sagataaɓe sukaaɓe tokosɓe nawa toon ndumba, ene tortire, ene mbare wuoyam feeram boni ha gili e puɗɗi hen ko gili mois de août ha mois ha 28 novembre ari. Eɓe jaggi ɓe dimi goho ɗiɗi ha nawgas e jeetat, eɓe jaggi pandi pour fedde indépendance mabɓe. Ɗum ɗon noon waɗimi wiide 28 novembre hanki e 28 novembre hannde jiidani. Ɗum ɗon noon oɗo ñalawma noon ko ñalawma deuil meɗen enen ɓiɓɓe fulɓe. Mi fawta junngam ngoo seeɗa mami arte moon. Ɗum noon sowna Diara, en puɗɗima faamde ko haala ɗo ko ko metti ko muusu ko toonyannge ene ngannduɗaa yoɓaaka ñaawaaka haalaaka waɗɓe ɗum ɓe ene nguuri ene njeeyi haajuji mumen aduna ne jokki eyi haa hannde yaa Diara mbaaɗa ɓeydude. Mbaawmi ɓeydude heen tan ko ni mbiɗa waɗa heen témoignage no joom gallam nanngaro noo ƴeetna Oumar Sall
no nangorono e der noadi min konno den ko onanga ke mois de novembre ko 21 onanga onanga ko 21 en woni nyalawma alarba onanga ko 21 ko hedde futur onanga e 20h et quelques ko den onanga nyande he minen jaano ngentil ngentil jallo beydi yu min nyalli ton ha kikide do men nyalli do ha kikide ndeke abdurrahman ul kowar enen wadi otoji budeji enen dari enen denabe oto o nyane hen ko don nyalli gili suba gili umar a gari oto mum ha kikide oto onen don ene rena ndoyi hinon anji no min nyalli don hakkikido o wi joni de heure yonis pour addoyde sukabe jaara bedena yah addoyde sukabe so mi arti non ya rawa pari ndoyi hinde den otoji di nji ro bodde denanodo bo den yi o wayni majjirde be ni be ngone yilade o yihi o addi sukaɓe ndo addi sukaɓe haw gayni o ƴeftin min kooti ndo min jotti o min ɓoori min jihmi paymi dow umera men kanko tawimi toon won konngol ngol o haali in mbimi mbar mataw kay joni hankkadi kam mate hankkadi hunde nde rewi lawol o wi kam aha o wi eh kadi o waddi hen o wi aha gayno waɗi eh o telli do telli nde min paami nder waañ kanko fay nder sal o ƴefti o juuli futuru o hubbi telli seeɗa o ñifi o jooɗi o fooɗi yabere jabe ɗiɗi o fooɗi omo wirdanno o fooɗi ko jabe ɗiɗi tata ɓere nde taw waajiɓe ɓe puggi damal o yehi udditi ɓe ndeggindiri ati Allah e hasni arbi hasni arbi rewe makko ha tolde salo wi min de adunomi do ko abdurrahman ul kowar en ummi nokshor en ari joni wi yon ngar non digi reño wi a on rutti kanko yihi o borni wutti makko do borni wutti makko wayro wi mi jaar ande abdurrahman ul kowar wiyama ari ɗo joni ɗum addunoɓe yemen ngar menen jogui reño mbimam aha o wi aha o ɓorni o mbimo wadde yooɓe nawore o yihi o tawi ɓe jihi o rutti o ɓorni wutti makko o yihi o naati garage o yaltini oto makko o wi mi jaara mi yihi mbimamo yallah wat jaaji baɗmi yallah wat jaañi laabi tati oy kaydara o darti seeɗa oy kaydara woni tinudemi ombo andi ko nawatamba ko min mbed andi ko nawatamba ko wono o rutteyama pour tinudemi e yidde funtudemi e haalluji kono ombo andi kay mbed andi kankone kayne ombo andi mbayrumi e yiidembo mbayrumi ko junngo makko mbeɗe yii junngo makko ombo waɗni omo ƴefti fada ɓiiko o wedditi ɗum he e nder garage o junngo ngo mbayritimombo yiidi kidi nden ha juuli duuɓi nawgas e jeeɗiɗi ha joni min jiyaniɓe min nananiɓe min jiyani bamulli mabɓe jugement waɗaka hay goto huccitani amen haalde amen haala probléme murtani probléme ɓeeɗo waraɓe ha joni hay goto huccitani amen e warɓe ɓe e lamɗo barɗo o mawiya e wondiɓe mum ha joni ɓe kuccitani amen pour wiide amen dande wotere worɓe mon ɓe ni hay goto huccitani amen kono minen ni minen jokki
o yihi do ya yo yaltinde hawre o hawre Seyd Babel en faano gal o yi Seyd Babel min de Abdourahmane ari joni wi yemen ngar Seyd wi mbi wadde accu jol mi jolo njaade en joli bi njaadi e lawongul ala ko halnaani Seyd ala ko halnaani Seyd e halfindi Seyd ala foko ko heddi o wi ko mission e ngarno mission mabbe gasi hankadi o joni hankadi ko yaade e mi njaadi non ha base mari joni ngone konko Seyd wa dognudi o wi ro garata oto wi Seyd do dik do tan kadata a wa na ro puisque ko militaire holto garata oto e miji e mbi yebe ngaro oto damal galle Ibrahim Sall hade mabbe yotta damar gal Ibrahim Sall be micci goddum be bi tawri yaya job kanyum ni wayi dognudi yeb njaatu mum ma naw bumbu kanko ha damal bas kambe be njaaday o ko non be mbadi be ngaddi mo ha damal bas be jippini mo de be jippini mo de o yi o naati go naati ndew gotti tan o hawre dido ina mbugi dum kam hankari taw netti bande gandalam ko me kalana be kawre dido ina mbugi damal di jeggi kanko ne o wone haptade joni non taw lom abdullah ina tonga ina leli wimbu umar aret be do warobe goto wat sana dum be ngañati do no darti dum nangi mu don tungi mu ha tidi binay kan inal do ari inal kanko be mbi juudi de ba dibbi ko wa nyamti ya nyami di warma ko wa yaat ko lidi tan ko andi ko dum do non o do musibu bondo ko dum wadi en baba yejjiddi beedo yimbe en jejjittaabe ne be bardani war ngoj bondu borang 28 novembre 28 bonom dum den hawni me medani dum yidi adna medan nandi ke la murtani jimi safal non ibi nyiddi ke be nefniibe golle su wonana dum don eten ko wayi wonde fo kam dento don kam nyalawmo independence mo dañirin den on dañe den on kam den den dum sen denay fi dum joni en bari en basi kono nyalawmo hankari o nyiddi o tunwi nyalawmo jiji ey nyalawmo jiji ho nyalawmo toonyannge ende ngannduɗa gasata la tusliman isama kana muktadiran fa zulmu akhiru yatika bin nadami woto toon won noon toonyannge ko nimsa kala nde neɗɗo tooni so allah jaɓi ko nimsa wonanoyta ɗum ɗum noon en paami o bandira debbo ko haali e jaagol joom galle mum wona kañum tan e ɓiɓɓe moritaninaɓe heewɓe ɓe sagataɓe men heewɓe toñaɓe ittaɓe sagoji mumen seerdaɓe ɓe suuji mumen waraɓe haade ɓe gartaɗe ɓe mbaɗana ko duwa o mbaɗana guenays ɗum noon hannde ko kokorikoo international gonɗen ɓoyata kadi yokken inchallah keɗɗenne kadi rogere nde e musidɗo men usmane sy jogori haalde e ɓeydude hen Mandara badu bangel jani umango mi nyar na yo tinya mai ne